Assalamu alaikum wa rahmatullah bandirabe musibe teddubi yeboba yaw pindi tv wonbe der leedi senegal ha yeboba leedi moone mon fof salminama inde manama yettode sikela en garti e katande jomiraado jom badde bawdi e wodo alarbe woni nogas jeegom liwru juin itaro juna dide nogas nay joni joni paden koy jaade leedi senegal jayde leedi men ne wodo subakalar ba hande ne wayno ngari koy tobbe ciirtude hay sino tawi tobbe de petrol ni buri hen artude sabi chubiden jayde sappo e goo pudorden ko jayende lo soleil ngendirnde ari koy jillu hor leedi ndi hono basiru jomay jahar fay tonto plateforme petrolier nokko bitedo sangomar kanko horje leedi ndi non holiti wonde tan ko weltare kono kadi e mbelem o jogi fewde e golle kam e mbawka besnguli leedi senegal tiagal ndew yehi ton e wiide makko o tawi ko senegal nabe tigi ngoni e gollaton golle patam lami e der on don nokku biteedo sangomar tambido gonka petrol leedi men senegal li quotidien arti hen wi ko jillu hore leedi ndi basiru jomay jahar fay ton plateforme do sangomar gollorgal tamingal gere petrol leedi senegal kanko don hore lindi non ina wayno holliti wonde tan ko golle patam lami je kono kadi e mbawka senegal nabe won ton ko yodimo endin badi non kambe jani en kobbe be garti e ko wite reset woni gartam on don petrol leedi meden senegal 2025-2027 be bitande ko dam gartam ina tidja ko tolni temede juuye chapande jeede jeego milliards kali CFA kono dum ende hitande bi ko sappo e go pital jeedidi million barigal woni ko fada ende hitande 2024 tay nay pital chapantate nay million e be ngal don barigal tinda ko e marché domestique kambe jane ko be nobe kuliti wonde ne ko cargaison commercial gadir ne damina e darode ndu lewru witendu juillet woni ko jane ko be pecci e ngun jillu chef de l'état Bassirou Diomaye jahar fay jaynde 24 heures kamne arti on don fannu wi ko jillu makko ton plateforme sangomare odo alarba e odo talata hanki tigi jane ko be mbi ko Bassirou Diomaye fay yoni mbawka kam e golle besngu leedi senegal gollobe ton e der ngal don golorgal bitengal sangomare wiide makko ni barigal garoni ngal ngal wala barille gadi de kala nana ngune wadde de produire kanko on don hore lindino holiti wonde tan ko weltare mawdi e fierté o jogi sabu tawademo ko sukabe senegal nabe rewbe worbe be golle mumen mantini ngune gollare ton on don usine kono dum ko kanko Bassirou Diomaye jahar fay o hesditini wonde ni ressource pétrolier kam e gazier kala ma fecce no hanirtini ko adi komo yona darnde ben be ganda ko adi be yitude on don petrol kono kadi e gollobe dum hano hanirtini din kongudi makko ne jaji hello jeego me den jandi witende 24 heures jayende le public ari koy fannu goddo be bi ko wodata ko wadata déclaration makko politique générale en tout cas ko adi lewru septembre janen ko be cadre do koy Ousmane Sonko janen ko be bi ko Sonko Salima Bartogol mudum to bangi politique ha tinklo non poste mudum premier ministre wala dum ko be bi ko hay nokku windaka wala du yayne fixa date on don déclaration makko do politique générale assemblée nationale be bi ma wadé dessoudre manam ma fusi ko adi din sumgoji législative ne mbadé sabi non janen ko be bi en tout ko Sonko jograni wadde déclaration mon politique générale tonto odo assemblée nationale goddum ko tawete hen wayno ko Malal Almami Talla be hen bi fu malat wadama office wadama installé officiellement gollorgal makko wala ni wonde mo conseiller tonto conseil économique social et environnemental bisbi le jour wi ko jalte de gondirde ko yiwti e prestation du premier ministre tonto assemblée nationale manam lelnode golle makko wite déclaration du politique général bi bitande la DPG so luwagne e gardindi bindol dum don woddi hande o sabu Abdou Sané mo pastef wi ko watta déclaration du manam politique général Ousmane Sonko hutinirta o do assemblée o jogor hutinirde ko e assemblée kesso fof non ne hokki yimbe wonde ne o do assemblée fay koy fusede goddo kedi wade e on tuma kanko hore jagordo o wa hutinirde ben don député ji kessi en tout cas non don Abdou Sané wiri goddo ciudde hen kongudi on don woni ko rentindi wite ko professeur Maysa Diakhaté witande e ben kucciti e ko wite fay règlement intérieur manam tan be ngon ko yebude kulendirndiri on don assemblée nationale to ban communication on don premier ministre et conseil des ministres e ko faté bangi on don déclaration makko de politique générale fofine tawendir den don jaindi aliou soirée holiti wondi
Salade Ousmane Sonko wadde déclaration de politique générale ne wayna tan ko Salade rewde e jabbal lawol peongul en tout cas son tourni me kongudi mako kono dum ko be kolitu wande siftinde wande denedi koy olo règlement d'intérêt koy do assemblée nationale ina wayno ko ndimbaade kangon ka Amadou Ba wanno déclaration mudum du politique générale hay sino tawino mo hulno motion de censure te dum latima e on groupe parlementaire yewi askan wi jaayndi les échos ari ko titre gadanone wayne ko installation hanki membre du conseil économique social et environnemental bi ko jomayi kanyum tigi tengtini conseillerji di maki subino en tout cas on don décret mako mo maki wanno ni sapo jeta lewru mars benundu be bitande ko wada ka abroger manam on décret momtaka en tout cas yewtinama tugnade installation din conseil économique social et environnemental rapport 2024 bangi ha joni traitement des personnes do endel leedi Sénégal manam ko yewiti e ha joni bien hurum neddo do endel leedi men Sénégal men bi ko département d'état américain kanyam tigi jopi ko wayna janginobe leedi ndi gurana e école kono kadi tourisme hani e Nigeria nabe taw Niger nabe tote bi do endel leedi men Sénégal jane ko benen janni hen men bi ko won e janginobe scolaire kanyam tigi ha joni mbalat exploité sukabe rewbe manam mbawna dumen tene kadi gonday mumen tay fandare de ko funtu debi heba ko yide mabbe ko hokkabe wala hunono maro kubi notuji moji kam e kalisa sukabe be ganda be ko sukabe gollobe galleji ni wi hono mbindanebe do ndir leedi men Senegal ben Karim Badam exploité exploitation en tout cas Badam exploité no wiri jaynde hayni e ben gollobe to bangi orton to kedugu sukabe ganda ko gollobe ketto bangi awo hani e yeyobe ko wite marchand ambulant remobe aussi fofen ina jopay ko wite do rapport mo ganda ko état département d'état américain jopi do ndir leedi men Senegal walfa quotidien ari koy gustugol cioguli farine do ndir leedi men Senegal be bi ko le moñi kanyam tigi ngacciti onon dicta d'etat manam kalko be jagguno hando be ngacciti be jabi fewni do non farine mburu fié sabi non jane ko be bi ina wayna tan ko o yidde lamu ngu hando woni e yewtudi e do ben fewno be farine leedi men Senegal jaynde le quotidien arti onon fanno wi ko gasi onon greve ben moñi woni fewno be farine leedi men Senegal be bi tan di ko mburu kadi duwanama en tout cas sen tourni men don kongol ben kolti won non fof de rewda don ko mediation woni masala ha baydi agn ha sabi non usti on non tension be ganda kany men goni fiona be fanno erima dendangal ben geddunobe wannobe greve de duttoto ngacciri on don farin waawa tigi e odo saha fiede mburu circuli e der leedi ndi kala mbadi kubala vox populi arti e traitement des personnes ko wite trafic humain manam tan hur hurum neddo hani e njegu wala ni wawnu neddo ha hebay mudum hunde en tout cas janen ko be bi holtan ko wi au rapport 2024 fiode gouvernement du Sénégal wala gouvernement de sa États-Unis fiode la mouli di Sénégal be bi ko département d'état o jopi ko daraji di woni dudde janginoje gurana won hen janginobe gurana koy mumen kam e réseau ji état ko tolni e chapan e temenne chapan di jetati jididi lorido e fanno tawi hen temdere chapan tati njoyo ben don ko kombada traitement wala ko kombada traité ko wite ko sexuel manam ko fate bangi ha joni hutrat dumen to bangi terde mumen njafodone kongul en tout cas no jaynde windiri be kolliti wondi hen temedde njoyo e chapan jette tato cukulil wadama tigi identifier andama réseau ji Niger nabi rewbi e worbi e sukabe tokosbi be dubi sa poy didi ina nelde buridi ngam yelade don fof non jane ko bembi en tout cas ko département d'état américain jopi lamu leedi Sénégal wara programme be 2024 jande la tp dépêche républicaine kanyum ne ari ko yewiti ha joni e gon Chicago kon koy fannu goddo hanki wonno ko yewiti nyalawma garwoni je ko faté bangi cef kamé en 36e mon concours be bitande ko teskama hen sukabe hebe ganda be ngala kayta jibinande be hen bi état civil sabi non jane ko be bi fof de rada don ko wasde mujjudi on politique d'inscription e jibinede on don suka sabi non jane ko be mbiale sago lamu ngu yurnito ko yuti e gonka no suka be kebiri din kaytaaje gile jibinan en tout cas din ko ngudi kala en jaaje den jande wi tende la dépêche républicaine stade quotidien ko don ngudi tan do bin men jaynde jeewdo suba hande ben ngari koy mercato umade mo tonto olympique de marseille bi mbitande ko liman ndjay fayi tonto everton ngam wadde relancer on don carrière mudum kanko on natif wala mbien ni joueur
l'équipe nationale du Sénégal au Sodira, qui a pour 7 millions. E kalis euro Marseille ha joni tawende den don jayende be bitande ko Marseille Senegal nabe tata be kala ma gumoto en tout cas tiagal Pape Gueye tenti latima Elimane Ndiaye ngol kari ene jopa départ Ismail Sarr umare tonton don club Fosian Euro 2024 hande be kusindirtay Ukraine jane ko be mbi ko waktu gonga wonande Belgique ina tawe hen goddum ko yewti athlétisme championnat d'Afrique lui François Mendy no wayno hebi médaille d'or et on donne 100 mètres et en tout cas hashtag wala ni battre record mako personnel jane ko be mbi ko adani Sénégal or tay fandar ndek do jopi ko or tonto jeux olympiques Paris 2024 do lewru musibe teddube ko dum wonno ko jaadeleedi Sénégal ndawri yewdo subak en tout cas di cubi den en jetti Djibi Dieng to bangé caméra et montage adimen e romido jande ko jangal kamis yen ñalla jam.